Musidɓe tedduɓe, hettiyankooɓe Ayawo Weltaare TV, Weltaare ɓiɓɓe Fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. So ndaniiri fiiltiima ɓaliiri, buuɗal yurmeende fere feeñay winndere, feeñjay ɓataake binndaaɗo. Njaslaari 20 juko hitaande 2025, ɓataake men faati koye nguurndam galleeji ɗi. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamina. En njetti joomi men tagɗo en, konnuɗen hakkunde jeeri e waalo, wi kam tan yen ndew ɗum. En njuule annabi men tedduɗo, cuɓaaɗo korsuɗo, korsuɗo e ɓerɗe men, mo njamirɗen yen njuule kala sahaa. En nduwaniima jinnaaɓe men, jeyɓe sababu woodeede men e o duniya. En njetti, en njaari khalifa men diine aada kala. Musidɓe tedduɓe, taweteeɓe jokli winndere Senegal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée, e diaspora o kala. Moni pap ɗo woni, min mbima mbaara fini. Alhamdulillah. Yo Allah ɓeydan en jam, ɓeydan en suturo. Sellina ɓe ñawɓe, dumbita ɓe dumbiraaɓe ŋañalde, dumbaaɓe ɓerɗe. Ene ngoodi, wona dumbaaɓe kaso tan, won dumbaaɓe e ɓerɗe, won dumbaaɓe e jeese, won hiiɗaaɓe. Tawno sokeede kala ɓuri bonde ko sokeede e yeeso. Kodda e neɗɗo e suudu wooturu, kodda e neɗɗo e galle gooto, aɗa ñaamda e makko e barme, aɗa yarda e makko e loonde, oɗon ndendi kaas ataaya, oɗon ndendi poti loonde, oɗon ndendi taarodde, omo sokma e yeeso makko haa tiiɗi. Tawa alaa fof ko mbaɗɗaa mo. Alaa fof ko mbiɗaa mo. O sokma haa tiiɗa. Tawno Fulɓe mbiyi, yeeso wona leeteer, kono ne janngo. Ko leeteer mawɗo. Alaa ko ɓuri yeeso wonde leeteer. Nde tawno, so a dariima e yeeso suudu sarɗi walla suudu ñaawoore, aɗa ñaawee, ñaawoowo so a dariima, o ɓuri waawde laarde ko yeeso ma ngo. Saɗa haala ɗemngal ma e toni ma e gite ma, ko ɗo fof wonata. Fenaande ko ɗo wonata. Ay penoowo, so tawi omo haala, laara gite makko, laara ɗemngal ngal, laara toni ɗi, ma heccu en ko laaɓi. Sifa haala ka no wayata ni e gite ɗe, fof no yaarata. Ma dañ heen ko luulndii mo, heddo mo forsa e dow nden fenaande. Neɗɗo ne, yeeso ko leeteer, kono kadi heewɓe cokaama heen, heewɓe ñirɓino, ɓe pina ene ɓawlini yeeso haa wiya kurum, tawa alaa kala ko mbaɗɗa, alaa ko mbiɗa ɗumen. Aɗa ɗum fof ɓuri haamnaade. Daña koddiiɗo, o fina tan o ɓawlinay ma yeeso. Walla hannde yeeso ngo ne toɓi baade haa jalbi, oɗon njalda, ɗon pijja. Nde wonata takkusaana, tawa ñirɓiniima e ma haa laaɓi, haa wi cer. Soit won ko nantan ma, walla won ko ejen ma, walla won ko tuum ma. Ɗum fof ɓuri bonde aduna. Kodda e neɗɗo baaɗo ni, ko jeynge tan, ko kaamdam tan. Nde tawno koddigal nodditi ko laaɓondiral, tawno ko onon ndendi jam, ndendi fayida. Yo Allah ɓeydi jam, ɓeyda sutura. Eɗen njaha ɗo heen haa Garli Rewo. Eɗen calmina mawni men Fati Alhamdu Ñang. Mi salminiima aan e ɓesngu ma fof. Mi salmini baaɗa men, taana men. Hay gooto mi ɗaccaani. Maari Caam baaɗam. Khadijatu Caam baaɗam. Mi salmini on, onon fof. En calmini denndaangal taaniraaɓam wonɓe toon fof. Kono kadi mi salmini musidɗam, giɗam, Ceerno Abdul Alhamdu Ñang, Imam Ratib Juma mo Garli Rewo. En calmini denndaangal Garli Rewonaaɓe pop e kuuɓal, hay gooto en ɗaccaani. Noon ne kadi haa toon to Takkomaaje, Tokkomaaje, Tokomaaje e Takkomaaje. Baaba Abuyel Siidi, mi salminiima, jinnaaɗo tedduɗo. Baaba Abdullahi Siidi, police ngana keptinaaɗo toon Nouakchott, mi salminiima. Ɓe ko baabiraaɓe, kono mi yejjita Isa Ramata, Baaba Isa Siidi. Gorko ŋarɗunooɗo, laaɓtunooɗo, jiɗɗo banndu men haa selli. Kono mi salmini maamam korsuɗo, Maam Rahmata, wiima Seydi Sarr, mi salminiima, salminiima ko moƴƴi. Haa toon to Nouakchott, mboɗo anndi hannde o haqqille ma fof heedi ko toon to Tohmaaji. Mi salmini denndaangal gorgolaaɓe kala, gorgolam Habi Sidi haa toon to Nouadhibou. Gorgolam Jaari, mi salminiima, Jaari Sidi. Gorgolam Aissata Ba, mi nawtuma haa toon to Tiggere Yeene, mi salmini ɓesngu ma, mi salmini banndiraaɓe fof, mi juurima e gom ɗaccaani. Kono kadi wela kosam haa ɗon ɗo Tiggere Yeene, caŋu heewi ndiyam haa fuɗɗi naatde ngal demal galle. Mi salminiima Kumba Abdul Ba, aan e ɓesngu ma fof e denndaangal Tiggere naaɓe haa toon to Wudduru, o debbo mawɗo nayeejo horsi Faati, yo Allah wuurne ko juuti ya Rabbi. En njahat haa toon to Birom Ndigi, ene tawe nder diiwaan Gudiri. Ceerno Idrissa Ly, mi salminiima, mi salminii galle ma, ɓesngu ma, enɗam ma fof, hay gooto mi ɗaccaani. Ceerno Mukhtar Ba haa toon to Caacoro, gaynaako demoowo. Min calminiima, en calminii Caacoronaaɓe kala, eɗen mbiya banndiraaɓe fulɓe. Ɓeyduɗen tinnaade, ɓeyduɗen darnde, ɓeyduɗen tinnaade e koye men. Wonde men sukaaɓe haɗata men gollaade, woto ɗaccen haa njiɗen fiyaade maaje, njehen, mbiyen ɗaɓɓoya haalisaaji. Nagge ko ngalu, mbaalu ko ngalu, bitik ko ngalu, taabel ko ngalu, yeeyde warga ko ngalu, jogaade moto mum ene nawa yimɓe ko ngalu. Taw wona tan ya fin subaka, jogoɗa moto ma, aɗa yirlo e wuro ɗo pijirlooji mbaɗi fof, aɗa yaha. Hannde renndo men wonti renndo musique tan, kala ɗo musique kewi, ceerno, ka baɗɗiɗo moto ma. Kala ko mawni nelduma, ko comci tan, paɗe tan, hankadi ni ko ambiance tan, nooso tan, joɗɗa haa ɓooya, mbiya yo mi feewi ɗe maaje, mi yaha. Yahata, wonata. Neɗɗo a wattat haqqille. Mina baryagal nan ɗon, teende leɗɗe ne yeeya nan ɗon, geɗe goɗɗe, geɗe goɗɗe nan ɗon, kono ala, sukaaɓe men njiɗa waɗde hay por, hay dara njiɗa waɗde, hay dara. Rewɓe tan, ñaamde tan, lelnde tan, musique tan, ngamri tan, ambiance tan. Mboɗo woni e motam tan, mboɗo yaada mbelaami fof. Wuro e wuro fof ko mi jaaɗo. Kala ɗo nanmi hannde musique, rappeur ne waɗa musique, ko mi jaaɗo. Musique tan, cukalon ndewon tan, a gollata, a watta, sabu holɗum? Sabu mawnam ne jogii hiraande, ne jogii kacitaari, min haydara fawaaki e am. Ala. Liggo banndam. Janngu meccal. Janngu joganaade hoore ma, janngu waawande hoore ma. Yalti ɗi cuuɗi, iwi ɗi motooji, yaa liggoyo. Ɗum woni ko wallata neɗɗo o, ɗum woni ko nafata neɗɗo o. Woto accu haa kaaɓa tan mbiya mi ɗaɓɓoy jawdi. Holto ɗaɓɓoyta? Ten to ngonɗa ɗo ko jawdi ɓoldi, aɗa jiime nayi, aɗa jiime beyi e baali, aɗa jiime leydi. Kala ko waɗa e mayri moƴƴat. Wonɗo toɓata jamma e ñalawma, diiwaan Kolda o, diiwaan Fuladu o. Hannde région de Tamba o. Fof kala ko mbaɗɗa dañat, so gerte mum, so dene mum, so makka mum, Teni sa yeeyi, aɗa wawi dañde motoje 10. Kanje fof mbattaɗe Jakarta. Aɗa liggo, haalis ma ne naata. Tawa fawaki hay goto, kono ala. Hande ko ambiance tan. Ko ambiance, ambiance jamma e ñalawma. Yaha ɓooya ndesa, jibina puɗɗoɗa teddude, mbeya jokku fawade mo pawiɗa o, taw yahata. Gadda luural e galle, gadda carigo e galle. Ɗe geɗe kala ko geɗe teskaɗe hande o e nder rendo men. Ko rendo ambiance tan, ala. Suka gorko e debbo kala yo wattu haqqille mum e wawde hunde. Wawde hunde, wawde hunde. So Allah walli a wawi hunde, ma dañ ko nafti no fewi. Ma en gartoy e nde toɓɓere nde tawno won geɗe kewɗe ɗe ceediɗen hen. So tawi noon rendo men wattata dugde, wattata dugde nde fawre yo usto, moni kala yo dañ ko wawi, moni kala yo gollu, en dañata jam banda men. En dañata jam. Guyka e drop e fergidde cukalon ndewon serta e rendo men. Sagataɓe yo gone galle tan, ko musique tan, ko yornas tan, ko cigarette tan, ko drogue tan, motam tan. Yomi yaaɗo mbelami, yomi hiroyɗo mbelami, yomi ñalloyɗo mbelami. Par ce que ala ko fawe doom haydara, hay tus. Ceerno yahata, a jangata meccal, a jangata haydara. Teni kadi ko mbiɗa waɗi galle fof mbiya waɗani. Ɗum ne wayno leydi. Ɗum nawrata en yeeso. Nawrata en yeeso. Hoddi men mbiyeten, hoddi men ɓe kalten jamma ñalawma woni geɗe. Ndaareɓe. Goto e maɓɓe kala won ko wawi wadde. Ne jogii meccal mum ha timmi. So a yeehi wuro wiyetengo Touba ngo, mo jiiɗa kala jogii ko saren babba. So fini, jolnata ko yimɓe ne nawa ɗumen jeere, ɓe ne payi hôpital, ɓe ne njaha ne ngarta. Taw jomum ne jogii otoji mum ne doga, ene hedde saren mum babba. Jiya o jogii ko sartaji bamɗi ɗi ɓuri 100 saren babba. Walla ɗi ɓuri sartaji 20. O waɗi hen ko gollotoɓe. Ɓen o yoɓa ɗumen. Recette aji ɗi ko hen o jogii motoji Jakarta, ko hen o jogii taxi ji, ko hen o mahi, hen o waɗi bitikaji. Fof ko hen o dañi. Fof. An babba ni humi galle mon, hay yarnude a yarnata. Aɗa wawno tende jeeya hande leggal no wayi sadde ni. Musidɓe tedduɓe, mbiɗen kala alarba, eɗen ngaray ngurdam galleji ɗi. Gorko wawa wurde gaga debbo, debbo ne wawa wurde ga gorko, so tawi ko ngurdam men enen. Debbo, saɗa wuurdi e joom galle ma, ñande o maayi, walla caɗeele aduna keɓi mo o jotti, o natti tan waawde hay dara, ko nde ngandata won ko waawno. Nden ngandata won ko o waawno. E bangeji ɗi fof noon. Annene gorko, so tawi debbo ma yalti aduna, walla won ko hefti ɗum yehi accidima sukaaɓe, cukalon nani e jeese ma, a hon cohli ñaamde e yarde e wuppaneede e looteede e fijjeede e jaldeede, ma anndu annene wonɗo keedananɗa. Sa arti, aan e sehilaa ma walla no mbaawɗa wonde fof, oɗon cohli defaneede, ɓattineede ñaamde, bottaari e hiraande e kacitaari e wertaneede leeso muɗum e fittaneede suudu mum e nawaneede ndiyam taarodde. Min kam ko meeɗa jaɓ ko ni, ndiyam taarodde kam, ɓay mbo jogii juuɗam, nawat tan. Ndiyam taarodde, mbo jogii juuɗam, mbo jogii doola, mboɗo softi, min kam mi nawat tan. Ko cuko sport woni ɗo. Jooɗa tan haa nawne ndiyam taarodde. Pourquoi? Min kam mi nawat tan ndiyam am taarodde. Mboɗo ɗomɗi en noddude kaari hokkam ndiyam, tawani mi morta mi yaroya. Mi ummoro, mi softina koyɗam ɗe, mi yaroya. Geɗe ɗe ngannduɗaa ɗe ko aan, aan, aan. Woto fat ɗum, woto fattir ɗum neɗɗo. Ɗum ɗude joɗɗaade lemo hol jarnowo ma, yarno e hoore ma. Yarnu hoore ma. A dorwi, a yiɗi lootaade, walla a yiwi golle. Sakko siwo ma e robinni, lootoyɗa, holko hersini, holko woni haydara. Kono ala, joɗɗa, hami nawani ndiyam taarodde. Hami addane poti loonde mi yara. Ko aan woni huunde hankadi ni, ko a anndat o, ko nannguɗo kaatane ɗe ne defa, a nannga siwo ndiyam o nawa. O woni koye muyninde, walla wonko fewnata, aan pewnana hoore ma. Wona ballondiral aduna koye nder galle. Eɗen e nder galle ko ballondiral aduna. Hannde, mi woɗɗo keenmi, taw wona tan mi totti dépense tan mi yehi haaji am, ala. Non, non, non. Il faut wallondire. So tawi debbo yehi accidima sukaaɓe, a ala fotɓe wondude e sukaaɓe ɓe, ko aan, sa rena geɗe ma kala jirbat. Sa rena geɗe ma kala, ɗen ngandata valeur debbo. Debbo ne andata valeur gorko, pinowo rokkuma dépense, daro e haajuji ma e safruji ma. Kala ñande Allah nawti o, o natti wodde. Watti hankadi ko aan dadoto haa tiiɗa. Aɗa ƴeewa ko nawɗa jeere. Aɗa ƴeewa ko cafriɗa sukaaɓe ma. Aɗa ƴeewa ko cafriɗa. Aɗa ƴeewa no nguurduɗa. Aɗa ƴeewa no mbaɗɗa. Ko ñande heen ngandata valeur gorko o. Kono ɓayde no wuura, aɗa fina, aɗa wuuri, aɗa selli, a waawa anndude valeur neɗɗo. Neɗɗo anndata valeur neɗɗo ko neɗɗo itti junngo mum e ma. Bannooɗo junngo mum e ma, waɗi doole mum e ma, waɗi fof mum e ma, kala ñande itti ngon junngo e ma, ñande heen ngandata on valeur. Enen ne ngandaten valeur Allah subhanahu wa ta'ala ko ñande fukki e ma, ko fukkete e ma, nganda e hoore ma, ndonka wonde aan mo gonnooɗo o, duttina e ɓernde ma kala e Allah. Wonano Allah wiyen, woni yimɓe ko maɓe keɓa bone tan nde ɓe ngarta e Allah. So joomum hannde wiyama police ne yiilo walla gendarme ne yiilo ɗum, so wiyama yo duulɗo, yo julɗo darɗe 100, ko ɗe haɗata police yettaade, on waawi julde darɗe 1000. Ko ñande o ruttoto e Allah. Heddo mo hoora en, omo sakko en, omo wirda en, omo janngikino Qur'aana en, omo yiɗkino moƴƴuɓe en, omo heɗo Qur'aana en, omo heɗo innaali Allah, o yalta e musique, o yalta e geɗe keewɗe. So yi haa Allah huncini mo ɗum haa laaɓi, o arta heen. Neɗɗo. Wallahi, Allah ne anndi en. Allah wi, en koddotaako ɗum. Hay gooto mi waawa hodaade Allah. Ko koye men kodorɗen, ko koye men puunteten. En mbaawa funtude Allah. Ɓurɗo ma ɓattaade ɗaɗol daande ma, aɗa waawi funtude ɗum. Poofo way ma, kanko foofata e ma. Kala ñande o natti foofde ma, a maayat. Kanko yiyata e ma, gite ma ɗe ko kanko yiyata e ma. Ko kanko haalata e ma. Ko kanko dogata e ɓanndu ma, ngona neɗɗo jahoowo. Aɗa waawi funtude ɗum, walla aɗa waawi hodaade ɗum. Allah wi on mbaawa hodaade mi. Ko koye mon puntoton, ko koye mon kodorɗon, ko koye mon tooñɗon. Ɗum noon, bannda men, tinnondiren. Moni kala wonɗo heedani goɗɗo o, hoto finnu haa mbiya joom galle ma alaa ko waɗan ma hay dara. Hoto finnu haa mbiya joom suudu ma alaa fof ɗo heedan ma hay dara, alaa. Neɗɗo fof wonɗo heedani goɗɗo o, heddoto ko jaɓa yiide wonɗo heedan ma, walla mbasa yiide wonɗo heedan ma. Kono ko ɓuri yodde, moni kala yo hormo goɗɗo o, annda wonɗo goɗɗo heedani ɗum. E hey men jinnaaɓe, e hey men boombi. Hannde won ko teskiɗen e renndo men. Teskiɗen hannde so tawi ɓiye ƴamaama, kumal waɗaama, ko hanno hanki yummum, yummum jombaajo ɗaanaade, ko hanno hanki yummum mboomri ɗaanaade, ko hanno hanki yummum boombi ɗaanaade. Hannde ɗum natti ƴenƴinde ɓernde yummum boombi. Hanno hanki yummum boombi ɗaanaade, ko mbele o yehi teere walla o yahaani teere, saanga nde gudel ngel weynete, haa yimɓe fof njiya ene wuppoye. Hannde noon, ɓayde en mbari kooba, en ngitti geɗe keewɗe, ɗum natti faaleede men. Hannde so tawi ɓii humanaama tan, hankadi ko anytime, e ko nanndi heen, e ko nanndi heen, ko woni marñetaaji ɗi, ko ɓe nanndata comci ko, e ɗin sifaaji. Hankadi ni ko fof ko on muula udda, taw banda men en ɗacci ko ɓuri wadde valeur. Valeur debbo ko wonde pur. Ngandon won sifa aadaji gonnoɗi, won piɓodire gonnoɗe. Hanki debbo e gorko kala ene poti rende ndimagu mumen haɓe naata hoɗorde maɓɓe. Debbo e gorko kala ene poti rende ndimagu mumen haɓe naata hoɗorde maɓɓe. An ɓiɗɗo debbo, an yumiraɗo, hanki wonno goƴa ma fof ko ɓiyam debbo o, yo rese law, yo rese gila o sertani e ndima, won gila o sertani e mbombagu makko. Sabu an ɓiɗɗo debbo, kala ñande, joom galle ma yettima tawi a wona mbomri. So tawi gonnoɗa e makko ko 100, nde o hurtinma nde, gontata e makko 20. So tawi gonnoɗa e makko 100, valeur, gontata e makko 20. Valeur ma o jippinaɗo ha mema leydi. So wona kanko itti, sabu hande eɗen keewi woni sukaɓe rewɓe, worɓe hande, kamɓe guittata ɓen sukaɓe rewɓe mbomako, ɓe dutto ɓe ndesa ɗumen. Ɓe jaltida, ɓe dutto ɓe ndesodiriya. Walla mbiya mboɗo yaltida e suka debbo, jaltida e makko, puntamo, guittamo mbomri, tawa a resatamo, teni kadi a bonni ndimagu makko, o bonni ndimagu makko, a bonni ndimagu maɗa. Hande ko ɗum ɓuri hewde rendo men. Hanki sukaɓe rewɓe cuusa worɓe. Suka gorko hanki suusa rewɓe. Suka gorko hanki ɗo jogoto cuusal e pellital haalde suka debbo ɗo, ko pahaali mawɗi, ma warñe ha wutti mum waɗa mbeelu. Oɗon gandi ko kalami ko. Hanki mbele suka gorko haalda e suka debbo, ma wutti mum waɗa mbeelu. Mbeelu warñede. Ma warñe ceɓej, wona siññude, ene yiilo ga konnguli, tartoyo ga, yaha to, faya ha ga ne tarto, ene ƴeewa hol konnguli belɗi ɗi ɓurata wawde sokkude ɗon. Suka debbo ne ñirɓini, ne haɓɓi yeeso mum ha tiiɗi, ene hettimo. So haali ko nanaki furƴina ɓenna yabbolol mum. Suka debbo e gorko hanki so gondi e suudu, pahaali maɓɓe ko bawal nahanta, par ce que ɗum ɓe cuusa. Ɓe cuusa sabu holɗum? Ɓe gona yimɓe anduɓe ɗum, ɓe gona andinaɓe ɗum, ɓe gona suusnaɓe ɗum. Moni kala andina ko yo fat. Ha saha mum yonta, saha o yonti kadi, ɓe mbaddama e suudu, aɓe jooɗo yontere, aɓe donka yettodirde, sabu ɓe ganda ɗum, ɓe gona suusɓe ɗum. Oɗon gandi ko kalami ko. Ha ñande action o yani kala, wudere nde weyne, ñeñɓe ɓe belto, awluɓe jima, fof yaada hen, hunde wuppoye maayo, aduna fof laara, walla yimɓe paye boyli, hankkadi ɗo hen yimɓe fof belto, ɗo jiyata gorko welto, itta ngaari, walla itta kanŋe, walla itta ko waɗi fayida, yeena joom suudu muɗum. Ɗe geɗe kala ndewi ɗo. Kono hande nana usto. So ene usto noon, so ɓooyi majjat. So majji, ko geɗe goɗɗe jilloto en. So jilli men, en nattat wonde ko wonno. Sen natti wonde ko wonno, en ganda ko jibinten, en ganda ko ndeseten, en ganda no mbaɗen, gurdam men wontata ko gurdam, ga aada, ni aada, ni diine. Gonɗen koye faggitade aada goɗɗo, mo wona aada men, mo wona diine men. Mbaɗen ko ni ɓe faggitade gurdam goɗɗam, ɗam jiida e aada men moƴƴo o, e jiida e diine men o, mo mbiɗen yen peew o. Ɗum noon, hanki haɗi yumiraɗo ɗanade, so wiyama ɓiyum ne hurtoyo ɗo e lewru, walla ɗo e balɗe 15. Ene haɗa mo ɗanade, ene haɗa yummakko en tokosɓe ɗanade, woto wasde tawrede. Hande noon, ɗum waye yimɓe no sondel midi ni, so yiɗi huɓɓa ha hooña, hay gortinata. Banda men, ndimagu ne weli, ndimagu ne moƴƴi. Tinnoɗen hen no moƴƴi, banda men. An ɓiɗɗo debbo, so tawi gorko huccite maɗa, wima ne yinma. Yidde koko janga, yidde harmani, yidde ne dagi. Kono ndentoɗe wattude yidde nde tan, e yidde sexe, woni yidde awraji ɗi. Kono elle rendo men fof so rendi, sa huccite gorko yiɗi yiɗma tan, gorko o ene wawi miijade, min de maro yiɗi ko awram o. Automatiquement, so ɓe kalda yet, ɓe potto faade geɗe e weltinde pittali walla geɗe goɗɗe. Taw ganduɗa yidde nefnaki, yidde siccani, yidde ɓorowani, yidde luuɓani, yidde harmani, yidde ko Allah immi. Taw ne foti laɓɓinede, moƴƴine yonne ha feewa. Wasa wonde, yidde bonnade. Sabu hande e nder rendo men ɓuri hewde, sa wi neɗɗo tan je t'aime, wima moi aussi, mbiya ha ɓooya tan jehon, naton e konnguɗi ɗi enen noddita moɗon to banggue plaisir, taw koye sifa sexe. Taw ngannduɗaa wonaa noon. So gorko o, so debbo o. Firti ko renndo ngo, ango jogii kuuñƴugol, hay so a yiɗi feewde, aɗa ronka feewde. Alay sago noon ƴeewen hol tafoodi ndi mbaawɗen tafaade, mbele mbaawen sañaade e laaɓal moƴƴal, mbaawen yahdude heen. Musidɓe tedduɓe, yo Allah won ballo. Hanki en keɓii ɗo ɓatakuuji keewɗi ko faati e ɓeeɗo heen musidɓe ɗiɗo, o ɗanniiɗo mo janngaani e o jannguɗo haa watti jannginde. O joom siras baɗɗo gollal paayodinngal, hanki heewɓe njooɗaama o action, kono kadi heewɓe hanki ngarti heen no feewi, no feewi, wonaa seeɗa. Kono kadi yimɓe ngarti e oɗo baabiraaɗo mawɗo, biiɗo so Allah jaɓi, koko ruttoto janngoya e sifa haalande men. Won halifaaɓe heewɓe diine ngarti e men yiɗde hirjinde mo. Mbi yo tinno, yo waɗ, woto waas waɗde. Won jiyaaɗo Allah gooto heɓɓiti, wi, "Miin so yiɗi janngude, so ari to duɗal am ɗo, mboɗo waawi jannginde mo miin hoore am. Min fof jogaade duuɓi, ko ɓiɓɓam janngata, ko min mboɗo waawi jannginde mo." O dañoya innde wonde ko kaari janngini mo. Alhamdulillah. So on sahaa yontoyi, haw felti waɗde ɗum, enen ne kadi ma en jogo cuusal haalde ɗum ɗo henna. Ko huunde moƴƴere, yo Allah won ballo. Ngaraten koye oɗo henna ɓataake. Addi o ɓataake ko oɗo henna suka gorko hannde gonɗo khalifa o galle. Khalifa ko lomto. So nani khalifa ko lomto. Khalifa o galle, Allah rokki ɗum waawde Qur'aana e sariya, ene jooɗi, ene janngina, ene huufi almuɓe mum. O holliti baam makko e nguurndam mum joginoo ko rewɓe ɗiɗo. Yummaɓe noon woni jeewo o. Yummaɓe woni jeewo o, no o wiiri yummaɓe woni jeewo o. Gorgol maɓɓe woni ɗimmo o, lembelaajo o. Lembelaajo o noon, on jibiniiɓe kamɓe kala. Yummaɓe woni jeewo o. Gorgol maɓɓe o noon, on jibiniiɓe kamɓe kala. Sabu holko saabi jeewo o woni yummaɓe? Ko on nehiɓe kamɓe kala, ko on rokkiɓe nguurndam, ko on jannginiɓe, ko on moftiɓe, ko on nehiɓe, ko on entiɓe endu nawlum. Nehiriɓe ɓirɗam, nehiriɓe yawro, nehiriɓe kaaɗam. Allah waɗi kanko jeewo o, o resondiri e joom galle makko. Kene wona dumunnaaji juutɗi, ɓe njibidinaani. Nde ɓe njibininaani, ni woni kanko gorko yumma ko wi mo, "Mbo jogii sehilam gooto debbo. Ko min sattidiiɓe no feewi. Nde min ngonnoo sukaaɓe nde, amin njiɗondiri no feewi. Omo jogii ɓiyi ko debbo. Nana o to bannge ngo maayo. E ndiye leydi. Ar yaa toon ngaddoya ɓiɗɗo debbo. Mboɗo hooli ɗam enɗam." Kanko gorko o, o haalani joom suudu makko o. Debbo wi mo, "Min ne wonno e anniyam, ɓayde gila ngarmi e juuɗe ma, en dañaani ɓiɗɗo, ene wonno e hakkillam wiide, so tawi ene ari ɓernde ma, ene fof, aɗa waawi lartirde sabu Allah. Min mi alaa caɗeele. Kono noon, mi waawaa naamnude ma heen, mi deƴƴa tan mbo laarma. Sabu mi haalano mon noon, heewi debbo jaltuɗo baara jaagal. Wi joom galle mum, min yamirma ya ƴeewoy debbo goɗɗo. Ɓayde min mi natti hattande, walla mi wona celluɗo, walla gani hen mi jibinta." On debbo ari, wontani mo ɗaccal buduk badak. Heewi, heewi. Ko ɓuri heew. Ko ɓuri heewde. Ko ɓuri heewde, kala debbo jaltunoɗo e moƴƴere mum, wi joom galle mum, "Ya ƴeewoy debbo goɗɗo ngadda, takka ɗo henna, sabu min ronkeram, walla tamperam, walla ɓayde mi jibinaani, addoy goɗɗo." On so ari heewontude ko ɗaccal buduk badak oɗo debbo. Ɗum fuɗɗi ko gila e Saratu, joom suudu baaba Annabi Ibrahima, hakkunde men Hajara wona. Ko Saratu rokki Hajara baaba Annabi Ibrahim. Kono wontani ɗum ɗaccal buduk badak, haa Hajara itta ɗum weddoya ceene goɗɗuɗe to wiyete Jidda. Wontani ɗum caɗeele mawɗe e geɗe kewɗe pawɗen gite men ɗe njiiɗen. Ɗum noon, aan debbo, so tawii a dañii ɓernde moƴƴere faade joom galle ma, wiide joom galle ma, yaa ƴeewoy debbo goɗɗo. So ƴeewi o addi, wallu mo toppita. Annene debbo garɗo teddino, sabu ko sabu o ngarɗa. Ko o rokki gorko autorisation yo adde. Hay so suɓaaki ma en direct, kono kanko ronki gorko, par ce que gorko wino addata. O waawni ɗum haa addoy, so ari, horsin mo, teddin mo, fasno mo, wona. Fasno mo, laɓɓina ɓernde ma, ngannda ɗo ngarɗa ɗo ko moƴƴere tan waɗan ma ɗon. Sa waɗi ɗon bonande, bonande arta e ma, arta e ɓesngu ma, ni no foti. Hannde rewɓe heewɓe nana cuurka e dewle, ɓiɓɓe ne cuurka e dewle. Yuurnito hoore ma. Yuurnito hoore ma. Allah yoɓat tan neɗɗo. Woni geɗe ko ma maaya nde Allah yomma. Juulde en, hoorde en, mi jogii askal, mi askaani en, mbo jogii mi yahaani Makka en, walla geɗe ɗe Allah farli e ma farilla o, ɗum a maayat tan o ñaawma. Kono wa amma geɗe moƴƴe en ɗe mbatta hakkunde ma e yimɓe, hakkunde ma e hoddiiɓe ma, hakkunde ma e ɓesngu ma, hakkunde ma e joom galle ma, e joom suudu maɗa, e jinna ma e ɗum, ɗum koye leydi tan totto fiyata. A toppito jinnaaɓe ma tan, Allah toppito ma. A toppitaaki ɓe koya. A toppito joom galle ma, toppitoɗa joom suudu ma, teddondiron, moƴƴondiron, Allah udditan mo fof. On teddondiraani, koyeɗa. Aan debbo a moƴƴa tan, moƴƴina hakkunde ma e nawle, hakkunde ma e suka ma fof, nanngam sa waya no poɗɗa waade ni, Allah lipti ɗum e maɗa. Ni tan foti. Kanko gorko o, o haalni joom suudu o, joom suudu o jaɓi. Ni woni bani ko debbo, kanko gorko o, e musidɗo makko gorko, njehi toon. Njii suka debbo o, ɓe kaalani ɗum, suka debbo o jaɓi. Humana ari hurti. Nde ari nde, ari koye koyɗe jeewo. Ɓe ngoni sehilaaɓe. Ɗo ɓe ngoni sehilaaɓe ɗo, ɗo calminanmi mawnam Farmata Fatimata Alhamdu Ñang. Haa toon to Garli Rewo. Ko ni mbaadeɗa, ni mbaadeɗa, ni mbaadeɗa. Machallah. Rewɓe ɗiɗo, tato, nayo ko mbaawondirta ko ne weli, ene yooɗi. Ɓayde so on mbaawondiraani, on leeptoto, on ñawat, ɓerɗe mon cumat, on kooñat, on ngontat naafigeeji, on ngonta haasideeji, paggoɗon woɗɓe, ngara naata e ɓesngu mon, naata e ƴiiƴam mon, naata e joom galle mon, naata e pittaali mon, ndafeɗon, pooƴon, ceɗoɗon, ngaandon e koye mon. Ko ñaw, wadde paamondire. So on paamondiri, on ngoni neɗɗo gooto. Kala ko gorko mon sali waɗde, tikkonon ɗum. Nden noon kaɓoɗon ɗum. So fayi to, oyo, wona ga. So fayi to, oyo, wona ga. So fayi to, oyo, wona ga. So ɓooyi rutto. Rewɓe so ɓe njiɗi foolde gorko, on ngona neɗɗo gooto. So on ngoni neɗɗo gooto, on ɗiɗo kon tato, walla kon nayi. So on ngoni neɗɗo gooto tan, on poolan mo. Baaba galle waɗu, mi waɗa, min mi watta ɗum. Ɓe tikkana mo, ɓe keeda bannge. O jooɗo seeɗa tan, o haaɓa, o annda e hoore makko, o arta e maɓɓe. Ni foti. Kono so tawi on ceerti, on luurondiri, oya wiya ne moƴƴinto, yo moƴƴine ga hen. Bisimilla, o foola on. O laamo, o foola on. Aduna ko politique on woni aduna he. Haydara ko ɗum. On nde ari, totti hoore mum jeewo haa laaɓi. Won naafigeeji noon ndewnoɗon, "An ka debbo tan o ko debbo. Pourquoi aɗa toppitoo mo? Pourquoi sa defana mo yontande makko? Pourquoi nanngam?" Ɓeen rewɓe ne ngoodi. Ka debbo tan darnu koyɗe maɗa, haydara woto faale mo ni, yaha ɓooya joomum watta sirŋinaade, watta daraade, watta yoftaade, watta haalde konnguli bonɗi. Rewɓe heewɓe ne ndewa ɗon. Kala nde njiiɗa dewgal boni, ko naafigeeji ngoni nder. Kala nde njiiɗa dewgal boni, naafigeeji ne nder. Haalooɓe ɗemɗe goɗɗe ne nder, yahooɓe haaja, ko wona haaju men ne nder. Ɓe ne mbaawondiri. So yiɗi o defana mo 24 sur 24, ko wondi mon heen. So yiɗi wuppana mo, kono alaa. O ko nawle, boni, ñaanto, takko mo, waɗa e mo concurrence. Oto laara mo ni, oto faale mo. Yaɓɓu mo, ko gorko tan mbiɗa, ko gorko wi gorko mbiɗa. Bolle puyɗe. Mbiyata ɗum woni ha, ɗum woni aduna? Wona ha ɗum woni aduna. Aduna ko résultat. Aduna wona pompondiral. Aduna wona yo mi ñaanto, mi waɗa TikTok, walla waɗa statut, mi fiira oya. Par ce que hannde gorko ko min jeyi ɗum, mi fiira oya. Wona ɗum woni aduna. ko mankude pinal, ɗum ko mankude nabaax, pinal alaa heen. Mi anndina min nawlam o, gorko min waawi jogaade ɗum. Mi fota gorkam walla mi filma gorkam, mboɗo yarna ɗum ataaya en, mboɗo yarna ɗum gosi en, mboɗo yarna ɗum liminaaɗe en, walla mboɗo ɓuucoo ɗum. Taw so njehii nder suudu, so yima wanni mbiya waɗaani, reedam ne muusa. E boowal kollira nder cuuɗa. Ko heewi ne rewa heen wona. Hoggi kiinaade ga boowal nanga. Taw ka, taw so njehii nder ko tikke ɓole. Teene kadi goɗɗo foto mon, mbiya mbaɗe ɗum e TikTok, mbaɗe ɗum e statut. Hannde ko ɗum woni huunde. Fiirude nawlum, e ñaantaade, hoggude, hoolde, ɓuucaade, yarnude, geɗe mbaɗe noon. Alaa pinal hay seeɗa. Ko hoore ma puntata. A funtata yidde, a funtata goɗɗo, ko hoore ma puntata. Allah waɗi kanko debbo o dañaani lebbi 2 o sowi. Elle ma wi ko jeewo o sowi. Hay so tawi o fergiti seeɗa tan, on taw dogi nangi mo. On yaltimo barme haa laaɓi, yaltimo ƴoogol haa laaɓi. Kañum watti wadde fof. O wi alaa, alaa woto, jooɗo aan. On nde jibini, kanko jeewo fuki ɓiɗɗo haa laaɓi, fewni ɓiɗɗo haa feewi, fewni nawliraaɗo, wuppi tekke nawliraaɗo haa laaɓi, haa wi ceer, artiri ɗum, defata ruyuuji, waɗata fof. Ɓiɗɗo o waaldata koye jeewo, woni o ceernaajo hannde jooɗi ne haalta min haala ka. Ko kanko tan jibini. O waaldata koye on, koye on o wondi, so wonaa muyningol tan woni hakkunde makko e yumma makko. Haa o watti hakkille, o wiyata ko neene, ko jeewo, o wiyata gorgol ko yumma makko. Miñi ko ari, c'est la même chose, wiyata jeewo o ko neene, mbiyata oya ko gorgol. Miñiraaɗo goɗɗo ari, ko oga ko neene, oya ko gorgol. Ɓe dañji deedi jeeɗiɗi. Woni baabiraaɗo jibidini e suka debbo mo addi o, deedi jeeɗiɗi, woni ɓiɓɓe njeeɗiɗo, joom suudu makko jeewo jibinaani hay gootel. Kono ɓiɓɓe ɓe fof entiɓe ko jeewo o. Kamɓe fof mbiyata jeewo ko neene, ɓe mbiyata oya ko gorgol. So tawi jeewo jooɗiima ko on ɓe takkoto, koye dow on ɓe njooɗoto, koye dow on ɓe ndogata. Yumiraaɗo way kono wonaa kañum jibini ɓe ni. Allah wuurti ɓe tan koye o. Haa Allah waɗi ɓe mawni, afo jooɗi, jogii duɗal galle ngal, sukaaɓe heddiiɓe njanngi, ngoni cadre-uji ɓe ɗanni. Heen gooto ndiɗi nawde baabiraaɗo o Makka. Kanko o jooɗiiɗo e duɗal he jooni, holko o wi? O wi, "Hade ma nawde baaba, naw neene Makka taw." Woni neene men, woni gorgolaaɗo men o, woni o neene men o, jeewo galle o, naw mo, ten yumma ɓe nan ɗon. O wi, "Naw o." On wi, "Ala, yo baaba galle yah. Walla njooɗɗon, mbaɗon économique haa wooda ko dañ, minen fof min njaha." Baaba galle wi, "Ala, yo yah." Hokkiri yamiroore, kanko jeewo yehi Makka. O arti. Wonani teddungal. Ɓiɓɓe ɓe hannde kala kene mbaɗa ko kanko. So ɓe ndesa ko kanko. Kala ko ɓe mbaɗa e aduna ko kanko. So ɓe maha ko kanko. Kala ko waawi wonde nguurndam maɓɓe fof ko oɗo heen gorgol maɓɓe o, mo mbiyata neene o. Hol baɗɗo bénéfice? Kanko. Yumma ɓe de nan ɗon. Haa hannde no wayi noon tan wayi, changeani, wahlaaki. Ene jogii teddungal, ne jogii hurum faade e ɓesngu mum, kono ɓiɓɓe fof ko o. Omo waawno hiirde kono alaa. Ɓiɗɗo, so a udditii juuɗe ma, a jaɓɓiima ɗum, a moƴƴinii ɗum, a moƴƴinii lelnde mum tan ko aan jeyi ɗum. So mawni, kañum jeyi ma. So a waɗii ɓiɗɗo ko aan jeyi, so mawni jeyi ma. Nde tawnoo suka, won ko yejjitaade, won konnguɗi mbiyata ɗum, mawnidade heen. So mawnidii heen, ñande kala yilloto ɗum. Ɗum noon, hey mon gorgolaaɓe, hey mon wonɓe e galle, moƴƴen, moƴƴinen. Oɗo gorgolaaɗo ko moƴƴo. Hono ɓe kadi won ɗo ngoni haa heewi. Yo Allah yoɓ ɓe moƴƴere. Wonaa jibinde tan woni malu. Won jibinɓe haa heewi malkisaaɓe hannde. Won jibinɓe haa heewi nana ngoya. Won jibinɓe haa heewi nana ngaande koye men, ne njogii estomac ji haa payi dow. Wonɓe jibinaani hay gootel, ɓiɓɓe jananɓe woɗɓe ɓe moƴƴani, nana mbaɗi ɓe aljanna. Alhamdulillah. Aduna ko moƴƴere, aduna ko moƴƴondirde, aduna ko teddondirde. Ɗe geɗe ko geɗe jarɗe wattude hakkillaaji. Ɗum noon a jaaraama Ceerno e yettinde mawɗo ɓataake. Mboɗo duwanoo jinnaaɗo mon debbo o, mboɗo duwanoo ɓe kamɓe fof. Yo Allah taastuɓe e ko tastuno e moƴƴuɓe, ha moƴƴere layi, wanjiti e mon, wanjoyi ɓesngu mumen ha ila yawmi yub'asun. Mboɗo duwi ɗum, ya Rabbi. Caggal ɗum, eɗen ngudda ɓatakuuji, won ɓatakuuji goɗɗi jogiɗen ɗo hen. Oɗo suka gorko dewɗo e joom suudu mawnum tan, wonno mawniraaɗo waɗi ration koye junngo mum, koye junngo miñiraaɗo. Mawniraaɗo waɗi ration o koye junngo mum miñiraaɗo. Miñiraaɗo ne nobi joom suudu mawnum haa ɓurti. Joom suudu lembel o ɗimmo o. Omo nobi ɗum, so yii ɗum tan, sago makko yo yane mum. On watti rentaade mo. Ko kanko wonti naafige hakkunde mawni ko e joom suudu o. Aan debbo ma ko jahoowo tan, debbo ma o siirani. Sabu holɗum? O ƴeewti heen haw tampi, o ronki heɓde. O mormorti heen haa dewgal on boni heen, haa seera heen. Sabu holɗum? O laardi joom suudu mawni ko caaysiyagal, debbo o haali. Mboɗo waawi haalde wuro ngo e innde nde. Kono alaa nafoore. Nafoore, kala miñiraaɗo baawɗo wondude e joom suudu mawnum, aɗa ƴettu laɓi mbaraa mo. Kala mawniraaɗo baawɗo wondude e joom suudu miñum, aɗa ƴettu laɓi mbaraa mo. Kala kaawiraaɗo baawɗo wondude e joom suudu baaɗum, aɗa waawi jaɓde laɓi mbaraa. Kala giƴiraaɗo e sehilaaɗo baawɗo wondude e joom suudu sehil mum, baawɗo wonde fof, aɗa waawi jaggude laɓi mbaraa mo. Kala neɗɗo wonde e joom suudu ma, o wariima. So tawi aɗa anndi mo, tawi won ko woni hakkunde mon, o wariima. Ɗum woni ko Ivoirienji mbiyata taper le dos, taper le dos, taper le dos, mi annda. Jalta tan joomum fiima e keeci. Woni fiide ma e keeci ko ara tan taw joom suudu maɗa. Yah heen. O wariima. Kanko mo anndi o yehi e joom suudu ma, aan a annda. Te o nanngirta ma ko huywere ɓocconde, o ustuma. O ustuma. Ɗum waɗi noon, kala mo yiyan ma, ŋakkay ma respect. Hay so ko sukaaɓe ma, sa teddinaani ɓoornaade comci e jeese maɓɓe tan, so ɓooyi ɓe ngittat respect o haa laaɓa. Hurum neɗɗo ko awraaji mum. Ndeentoɗen wonde sababu bongol dewle. Ngara e wuro ka jimoowo, ka jontaaɗo, ka nanaaɗo, walla ka ganndo, walla ka baawɗa wonde fof. Reento wonde sababu bonu dewle janane. Sukaaɓe rewɓe njiɗma, walla diriyankooɓe njiɗma, walla rewɓe jananɓe njiɗma, haa ɓurta. Koomta haqqillaaji maɓɓe haa ndewda e maɓɓe ko feewaani, acca e maɓɓe reedu, walla acca e innde bonde, walla huunde feeña hannde kala waɗa feeña tan. Neɗɗo yo reento wonde sababu bonnude dewgal, reento ɗum. Hannde heewɓe nan ɗon e kolkino moƴƴere, njeyi sababu bonnugol dewle, njeyi sababu bonnugol dewle haa heewi, yimɓe ndeento. Ko ngonɗa fof reento wonde sababu bonde ko korsineɗa e wuro, korsineɗa e galle, reento wadde ɗon ajaande bonde. Hannde heewi teddinaaɗo e wuro, korsina e wuro, ari haa ɓooyi waɗi ɗon ajaande bonde. Ɗon wonti ɗum diwde sawawu, natti hankadi arde ngon wuro, natti arde on galle. Ene waawi arde ngon wuro, kono suuɗo yettotaako on galle, reento ɗum. Neɗɗo yo ruttu teddungal, fasno ɗum, moƴƴin ɗum. Eɗen njogii ɗo ɓattakuuji keewɗi hannde ko faati e dewle ɗe, kono ene wayno ko ɗo tan kaadeten. Inchallahu Rabbi, dental yiɗɓe Sar Abdoullahi Sare, Ceerno Khalid Abdoullahi Sy, e gardagol banndiraaɗo debbo Sokhna Aminata Guissé, debbo mo Weendu Boosiyaaɓe, kam e gollodii mum kala. Aɓe noddi denndaangal banndiraaɓe Senegal naaɓe, Mauritanie naaɓe, Mali naaɓe, Guinée, Gambie naaɓe, diaspora o pop. Duwaaw mon, doole mon e jawɗeele mon e faayidaagal mon. Aɓe cohli e oɗo conférence mo ɓe njogori waɗde to Weendu Boosiyaaɓe, 26, 27 lewru septembre faandu ndu. So Joomiraaɗo haaji, ɗon ɗo cuuɗi meɗen Weendu Boosiyaaɓe ɗo. Ɗum noon, bannda men, ɗi ñalɗi, woto mo waɗaani heen jawdi mum, woto mo araani heen, woto mo ardaani e ɓesngu mum. Kadi ɓuri sohleede heen kadi ko sukaaɓe, nde tawnoo yeewtere nde ko findinde sukaaɓe, e alɗinde haqqillaaji sukaaɓe, e jeertinde sukaaɓe, e ferande sukaaɓe laabi moƴƴi faade e ɓamtaare. Bisimilla mon heen onon fof, oɗon bisma heen. Oɗon bisma heen no moƴƴi. Yo Allah won ballo. Kala e mon on jiɗɗo waɗde heen mbuuɗu mum, yo tinno jokkondira e ndeɗo tonngoode: 00221 77 549 29 32. Bisimilla mon. So buuɗal yurmeende feri feeñi, feeñjay ɓattaake, musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr, ketki malaaki jam, yo jam Allah ñallan en.